allawi hal ataka hadisul ghashiyati allawi arema yewtere nde ganduɗa ko anani darga ghashiyati ko darga ñalawma kippowo li annaha taghsha al khalaiqa bi ahwaliha ne wonno ñalawma o komo hippa tagoje ɗe e kulhuli makko wujuhun yawma idin jeese ñalawma darga yata khashi'atun ko koyɗe amilatun golloje nasibatun tampuɗe won hen jeese ɗe jiiɗa ko joom tampere o tampoje tan ene mbaɗa ceenuje e geƴƴelle tasla ɗe ene naata naran anani tasla naran e ene naata jeygol hamiyatan gulgol jeese ɗe tusqa ɓe jarne min aynin e sewde aniyatin wulde laysa lahum alanaɓe da'amun ñamde toon illa min dari'in so wona lekki wiyeteni lekki ganduɗa hay daba goto ñamata ɗum qala abou darda o wi noon lekki kiiɗo e alhasan ɓe mbi inna allaha taala yursilu ala ahli nnari l-ju'a koye so yimɓe ɓe naati jeygol allah wurtata maɓɓe ko wiyete heege Allah wurta maɓɓe heege kadi hatta adila annahum ma hum fihi l adabu ha heege nge fota e maɓɓe e lettuɗe ɓe gone dow mumɓe heege nge hakkemo mettude ha wayani maɓɓe lettuɗe ɓe gonde dow mumɗe ni fa yastagisuna ɓe mbi e Allah min maayi heege wallu min fa yagasuna ɓe pabore biddari e kii lekki o noon kiiɗo lekki zu gussatin ko joomiraki ɗeɗɗere ɗeɗɗere fa yagussuna fi bihi joomum yarat ñaama lekki ɗeɗɗo fa anani fa yadkurna annahum kanu yujizuna al-ghusasa fi dunya bil ma'i be ciftara non aywa be ciftara wonde so be deddinoma to aduna ko ndiyam be tellinarno deddere ne be ciftara dum on sa fa yastasquna be biya Allah emin jidi yarde de Allah emin jidi yarde min ko min deddibe fa ya'disuhum Allah dum dinabe alfa sanatin kaso ujina hitande be dum bimi ɓe kayɗat ha heege nge fota maɓɓe e jeygol no jeygol wayni no heege nge wayre maɓɓe ɓe mbi Allah min keyɗi min tampi Allah aduna ɓe kiilekki ɓe ñama ɓe ɗeɗɗo so ɓe ɗeɗɗima no ɓe ciftora to aduna de so neɗɗo ɗeɗɗinoma yaranno ko ndiyam tellinir ɗeɗɗere mum ɓe Allah ɗum ɗinaɓe hitande ndo duuɓi ujunere ɓe ɗomɗa ha ɗum ka bona kadi ha ɗum ka bona summa yaskuna min aniyatin ɓe jarne min ayni naniyatin sewde wunde la hani atan wala mari atan wona welde wala newiide fa ida adnahu min wujuhim sebe ballini jeesa be sewde nde tan ay salaha juludu wujuhihim tan berde tan guri jeese de ñorto dam wol wutterteni wa shawwaha tan ndiyam guldam dan bendina yeso ngo fa ida wasala budunahum so ndiyam dam yettima deedi be tan kada ha taje ko wonno der deedi ko fof yalta kay gowa kuno yastaghisu yughasu imma in kal muhri yaswi al wujuha fi sarab wa sar mustafaqan ɗum moƴƴi ɗum wani noon wujuhun je anani Allah wi laysa lahum alanaɓe ɗa'amun ñamde illa min dari'in so wona lekkini weeni la yusminu kiiɗo noon faynata wala yugni nafata min ju'ine heege Allah wi wujuhun jeese yawma idin on ñalawma noon na'imatun ko nemiɗi li sa'iha sabu golle mumen aduna ga radiyatun jarlaɗe to lakara fi jannatin e aljanna mo ganduɗa ariyatin towɗo la yasma'u fiha kanko neɗɗo naɓɗo toon wonanata toon laqiyatun ko wiyete mere haala fiha ene toon aynun sewne jariyatun ɗe ganduɗa ko dogore fiha ene toon sururun daɗɗeteje ɗe ganduɗa marfu'atun ɓamtade ɗe ganduɗa ko towɗe ko akwabune koppuje mawdu'atun ɗe ganduɗa ko pawaji ballinaɗi e dow masalan powle fuɗa ɓe jara wona maarigu e tallaji masfufa ɗum baɗaɗi sappeji fasarabiju e darabuji maɓe suusatun ɗi ganduɗa ko pertadi bindol boɗewol bindagol sabune ko ɗo ñoƴƴata sa ñoƴƴi e gayni hankanti a naati ko joli fo keɓa jeeɓa no belɗoɗa jeeɓa ɗo belɗoɗa tawa alda hay caɗele goote